nde woni wuddulde ɗum ko jeeya ko wuddul kadi ma ko iwde toon o darto komo soyno min komin ganda o daro wudduro wiya omo soyno galle bammo ko ga aɓeno galle bammo nana ñama maaro guila nde min gandano kanko mo feññin hono ɗeɗo gueɗe kadi ko dañi ko kadi min duyima yo Allah wat hen barke kadi yo balɗe juur battane moƴƴe jurden hen mbaɗi hen duwaw yo Allah reen hisna ɓen kecco kala onen makko foof yo Allah mawni noon malna on aɗa e moon barke min mbiyetemi ko Maymuna Daf mbiyetemi noon ko Mbolo ɗum gandirede kono Ablaye Sarr gandumi ko bammakko guiƴo mawnam o jiidumi yumma e baba ko sehil mum ha ɗon tan wawi hadde hiɗo añere nen weeɓani mawnam o Allah nawti ɗum kono mo nanguimi ha tiiɗi kanko noon Allah addimo e juuɗe amen kono noon ko moƴƴo ko ɓiɗɗo moƴƴo duwanaɗo o noon ko yummakko kono ko minen dendiriɗam faami ko moƴƴo no feewi amin duwanimo ko dañi kamde jabana kam ya salamu Allah ya fomi bakkatu jam paginomi Allah suddam yurmende ma gazadaɗo sabu yurmende folata bondi fo ja yaafu yama heddoɗo tan ene wango moƴƴere tan jogiɗa giɗo am ya salamu Allah ya fomi bakkatu jam paginomi hoto kuccumi ɗon dey jomam majjiri kam damugal fof kongumi wattan satiri kam mboɗo ɓeydo woɗɗude ñande fof bololamgol heddi tan damugal maɗa ya salamu Allah ya fomi bakkatu jam paginomi ndeke jumram nde ɗo ɓoyi e cukam nde jabana kam ya salamu Allah ya fomi bakkatu jam paginomi Allah suddam yurmende ma gazadaɗo sabu yurmende folata bondi fo ja yaafu yama heddoɗo tan ene wango moƴƴere tan jogiɗa giɗo am ya salamu Allah ya fomi bakkatu jam paginomi jarama jarama Seydi Sara jarama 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 Abdoulaye Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Abdoulaye Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Abdoulaye Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Abdoulaye Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Khalid Abou jarama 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 Yulu Maji jarama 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 Abdoulaye Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Abdoulaye Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Abdoulaye Sara jarama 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 Seydi Sara jarama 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 Abdoulaye Sara jarama
kadi noddumi Sar Ablaye Sarr nde kadi ononne kadi on ngari walludimi kadi noddude Sar Ablaye Sarr a jabbinte de pullo afo jam afo jondo yiyande gawɗo e malade afo hokka hoola hawrene wawi jogade billal birama de ɓenge wassata he gader debbo nafan sadi gorko hutira pare mawɓe jama debbo debbiniɗo ha waali weeri baalowo julde ñallowo julde baalowo wirdude ñamowo ñalawma goto hay hunala ko jiɗɗa seydi de so wona diine ma so wona Allah ma jiɗɗa ko wawide Allah jiɗɗa ko waɗirde Allah nde jiɗɗa ka ñamminowo ka jarnowo ka koltinowo ka noddowo téléphone aji koltina kam koltina taniraɓe koltina kam koltina ɓiɓɓe ñammina kam jarna kam seydi de fullo kadi ko dokkaɗa ko aɗa wawi jogade mi wima bisimilla ya jogor jaam a jabbinde de ko jimami ɗo ko mbami kono jiiɗo gallamal janne ni nde wonnoon min somi yiima mesuruji 19 ene jalta e fittandami ñande won konngol gotol kalɗa kam gila nden kemi probléme caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ko yettude on e jarnude on dow inde mawɗo men jinnaɗo men khalifa men ceerno Habous Diallo min calmini ono fof min ñaaguima on kadi yafuya e ndeɗo tampere e oɗo lor Ya
محمود هذا أولى الله صلى الله عليه وسلم أولى محمد رسول الله لكن هسا قول إلى من ذلك الله بالمن كنا دعي وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد حسن الله تقدري عند رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد الذي حسن كاتا فرمي هذا ساري الله أكبر ساري أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله تقدري عند الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمد رسول الله له قبل الولادة معجزات تراها أمه دون الظلم أولوك
adina Allah sallallahu alaihi wasallam ene feene ko adina omo feene yumma Aminata yikka misaji kewɗi ودين هكذا أريمي هو السيد الكامل الأبقري الأريحي الإرني الأول البرايا وأسبقه وإبني نبي أبقري أريحي سفي الله ذو خلق بنون ومحمدنا كامل محمدنا شفيع محمدنا رحمة محمدنا أخبى هاشم الله ياسين اسكي كدي سيد الكونين قال صلى الله عليه وسلم كم كوريكو جندال الجندين رسول الله يورد كوي يمدي جنة كويكو رسول الله أولي جنت إدي بيتين هندو من أولي آرفين جندال قليل صوت هو الحبيب أولي النبي صلى الله عليه وسلم كم كوري جمرين كولي سيكو كم كوري كرورين كوري رسول الله على جوني وناتم لي محل وعلي ما يقرأ ما تفويني محمد من جم مقاما يا حبيبي وجم مقاما عليك وهب أتدي ومسك فلرندك وأجري وتسادى من لك وحلين تفن الإسلام وحلين تفن الإسلام من الموت من الموت من الموت حسداب وحلين حسداب نسداب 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 وحلين من الموت وحلين من الموت من الموت دميم دقدم شيخ تجان رضي الله تعالى عنه ما أنجبت فداد إن الرحمن دميم دقدم شيخ تجان يرمين الله يودومه يا إمامي يا إمامي فكن أمامي يوم القيامة كن تهلي تكن مجلي إلى المقام يا إمامي يا إمامي فكن أمامي يوم القيامة ما تهلي ما تهلي تكن مجلي إلى المقام يا إمامي يا إمامي فكل أمامي يوم الخير بسم الله مودون في بجوان بسم الله مودون دو بانديراب اندو بي بسم الله مودون دو on fodi hen no yoni sabu woni do ko kala hon do ko wona go muto way haldi dum ko mbiyam no bismillah modon do nyaloma bismillah sallallahu alaihi wasallam en jule annabi sallallahu alaihi wasallam e tawede men do e wendu boseyabe o wi e tawede en do e tawede be do e wendu boseyabe eden jettidum Allah o wi eden jettidum Allah feewi sabu hanki en ji o wi sabu nyalom hanko yimbe ji ngal do jabbungal ngal wendu boseyabe naabe ngal wendu boseyabe bandumen mbadani en do
e o délégation mawɗo e oɗo délégation mawɗo garɗo hen ene tiiɗi galle gonɗo e wuuro he ene tiiɗi galle gonɗo ɗo e wuuro he ɗokkoɗo walani gonga tene koɗo fof heeɓi ɗon fodde mum ha timmi ɗumne kadi ko yettude Allah ɗon kadi ko yettude Allah no feewi kala kadi ko ngakkoyi hen en ñaguima yafuya eɗen ñaagui hen yafuya yimɓe hewde tan way hono noon eɗen belti no feewi noon o eɗen jogui hen bellamo no feewi noon en gona hewɓe ƴettude konngol e yeeso jinnaɗo men oɗo jooɗiɗo gonga kala ko joguiɗen e gandal e pinal e wawde haalde somi joɗima yeeso o fof majjat kanko fof majji France on tagni en lewru France min jotta ko toon kanko jotta ko lewru wotoru waɗimi to mi arta lewru wotoru waɗi to arta mbaɗi lewru wotoru pami Maroc waɗi lewru wotoru o fati Maroc ko ɗon puɗɗimi ñukidade o ko toon fuɗɗi ñukidade to banggue journalisme e gueɗe pine pinal mbaɗanmi ɗe wona ɗum ɗo way suuɗi gudditi o ko ɗo way suuɗi gudditi o ɗum ko an waɗi ɗum ko heddi komi susa haali o ko heddi ko haalta o deƴƴat tan omo andi ala o waɗi surprise o ari tawede oɗo conférence fedde yumma almuɓe fedde yumma almuɓe innirimo de oɗo jinnaɗo debbo ko o woni mareno o woni sokhna Hadja Binta de o jeeya ko siiwi o jooɗi ko Dakar o jeeya koye galle tal ɓurde mawnude o tal ɗum ko domaine ceerno Bella en ɗum ko domaine ceerno Bella en tal andude gonga kanko woni mareno kanko jogi woni yimmude golle ɗe fof wayri ɗo guila hanki jamma kanko e délégation towɗo giwɗo Dakar e giwɗo Siiwi e giwɗo Matam fof ɓeɗo yettiɓe ɗo joni o ko Djiby Ba Belel Jeeri Wourossogui kam jogi ɗon hande hôtel aji ɗi jogi ɗon hande gueɗe kewɗe ko neɗɗo moƴƴo ko ɗanni yanki يا
خاتم الأنبياء فالنور علينا وبإله الله أنت يا سلم على النبي أوفني ورنادو من يا رب almuɓe ɓe sukaɓe almuɓe ɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe ngara sukaɓe almuɓe heɓlanoɓe yoɓe ngar sukaɓe almuɓe yoɓe ngar ɓe keɓa wutteji mabɓe e kadoji mabɓe ɓe missa yimɓe jaha الله أحدا وإنه لما قام عبد الله يدعو كادوا يكونون عليه لبدا قال إنما أدعو عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يعصف سدرة ما يعصي ما زاغ البصر وما دغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا. jarama Allah yo moƴe daro tila kadoma daro gokkila kadoma aga woni la kado makko horale masyaallah Allah yo moƴe mat Baik, baik. Ibrahim Asal, Ajah Tuntuke, Wadana Koora Kado, Ane Ibrahim Asal. Masyaallah, masyaallah. Odo ko ara sebayta. Ajah Tuntuke, Wadana Kado odo wutu. oɗo yetto o hajja hajjagol hajja ɗintomo waɗano koɗo kadi jetti Allah noon hinirde somalamu woni huriwaya en jetti Allah en jetti waɗaɓe ganduɗa hoore maɗa parrain e waɗaɓe mare ndeɗo ɓaɗin ɗeɗo e hirto on woni sohna Hajja Binta en himo seydi de bawɗo kafe sene waɗa koye baygal
en jii ngoɗo togo tawa ko togo wutteji décoration worɓe e rewɓe min jeeri jibinama han jibini mi meeɗa yiide décoration mbaɗi ni eɗen mbiya noon yo Allah lomtinu kala ko waɗa hen yo Allah lomtinu yo Allah rokkumo kadi tawtorede gandanɗa hoore maɗa kirɗeli kewɗi mbaɗi ni ko noon kadi are yimɓe ɓe kono docteur Abdourahmane Ka docteur Abdourahmane Ka noon emin bismo on kadi ɓe délégation mum tawi kadi représenté mo ɗo henne kanko Abdourahmane Ka représenté mo ɗo henne ko yimɓe makko ko wayno Djiby Ba e gandanɗa homaɗa yadiri ɗum en bismuɗo fedde heɓlo sukaɓe Afrique woni HCSA noon so Abdoulaye Sarr bismama sabu eɗen gandi Abdoulaye Sarr o kañum woni HCSA walla min mbiyen ko kañum tafi HCSA woni fedde heɓlo sukaɓe Afrique HCSA wimɓe noon ardini ko ceerno Habour Diallo o wonɗo en bisminomo kanko woni gardiɗum o ardi bonnani ceerno Habour noon ko haalama ciftoren sohna Mariame Tijane Ba toon to leydi France kadi woni cikku makko e Amadou Tijani Anne kañum woni gandanɗa hoore maɗa dariɓe gandanɗa hoore maɗa secrétaire général fedde nde ɓe gaddi kadi ballal mabɓe ɓe dowri e juuɗe ceerno Habour Diallo ballal ngal noon hawri ko 168.000 francs CFA ɗum ɓe ndewni e juuɗe ceerno Habour Diallo nana e junngo ɗum joni joni wayno toon to gandanɗa hoore sa Abdoulaye Sarr walla mawɗo fedde nde kono sohna Aminata Guissé ko noon kadi jetten délégation mo garduɗi walla délégation mo ɗowɗi ummade toon to leydi Mauritanie on délégation noon ene tawe en min kaldowo mon o haali Uba tawi kadi ene woni e Hammet Sall e Amadou Mbaye ɓurɗo yima kam Mbaye Couture e oɗo bandiraɗo debbo tedduɗo on woni Bano Sarr ko noon kadi tawi hen Moussa Dramé e musidɗo meɗen kadi ene wiye Alassane Niass ko noon kadi mbarino debbo abbinen ɗo hennene koye délégation Mauritanie omo wiye ceerno omo wiye Dieynaba Lam délégation Mauritanie so haalama jetten jarmen musidɗo men seydi ceerno Boubacar Gaye jinnoɗo arde tawi kadi ko haaju mawɗo haɗi ɗum arde kono kanko janoɗo ha hebliɗe en yinno ardude e meɗen ceerno Boubacar Gaye en calminimo kono noon kadi musidɗo men Zoubayrou toon to Nouadhibou kañum yiɗino arde matawa ko haɗi ɗum arde kañum ne addi hen ballal mum e yiyande mum ha mbawɗo yettade ɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe sikki ala ko noon kadi calminten hono délégation walla wiyen sen kaari haalana rin gonɗo ma en ganduɗa hoore nde hono sohna Binta de alay saago ciftoren sehil makko inniyano makko on woni Aissata Kane noon wiido widde e dow inde Khaliyatou Ba o waɗi hen 10 000 francs CFA dow inde Sar Abdoulaye Sarr kadi o waɗi hen 10 000 francs CFA eɗen mbi o jarama yo Allah lomtin ha toute les France omo wiyen kadi hakkille makko nani ka tigui tigui ɗum noon en o jarnama no fewi si kala musidɓe tedduɓe ko noon kadi hono délégation tawa ko délégation ummiɗo ko Madina Gounass ɓe gari ɗo ɓe gari ɗo hene kadi fulla mabɓe e fayida mabɓe e directeur Daka TV en jiiwerla mabɓe guila hankinan ɗo henene rulla eɓe gadde équipe mabɓe ha timmi e gardugol hono monsieur directeur mabɓe hono bitere Bayel Mbaye to noon kadi so haalama ciftoen musidɗo men sehil mum yimnano men Amadou Samba Lo mbaɗo golle fayidinde no fewi correspondant men permanent ɗum noon Amadou Samba Lo ane délégation ceerno musidɗo men Bayel Mbaye onon fof on calminama ko noon kadi délégation Wudduru e délégation Garol ɗon noon kadi koɗo banggue towol Sara Abdoulaye Sarr kay Gawol plutôt donc ko kayiraɓe Sara Abdoulaye Sarr kamɓe délégation Timmuɗo ari ɗo en calminiɓe en ceddimawol kadi en beltaniɓe no fewi ko noon kadi musidɓe men sehil men ceerno Yaya Dia ha toon to Bahe en arde délégation noon guila hanki nan ɗo dari tawi kadi o halifa diine toon to Bahe nan ɗo dari e dendagal musidɓe foof délégation ngaji kewɗi nan ɗo sen mbiɗe limta en wawi waɗa ko ganduɗa hoore maɗa ko tardi hen nde wonon e kuccana ko heewi kadi en jiiɗi riddude beele golle ɗe ɗe jaaha no foti yadude ni ɗe gasa ko adi kadi ganduɗa hoore maɗa kene hiiɗa saabu eɗen gandi ɗum no gawrini seeɗa hulde saaha waɗa kowoje tenke guila tampinde en ɗum noon tinno noon dattanama no fo aɗe ɗo en beltima no fewi ɗum noon ma en pasde joni musidɗo men
mi haali ɗum noon minen min jonima en dokku délégation Gadjel Ka Abdourahmane docteur Abdourahmane Ka délégation mamin dokku pa konngol dokkemde micro ji ɗi ɓe noddo hen konngol caggal ɗum fayno fotora men musidɓe tedduɓe ko haala kono heewi kono kadi jiɗɗen ko wadde course e taw ɗum noon ko joni joni salamu aleykum wa rahmatullah ɗo représenté ko docteur Abdourahmane Ka ɓurɗo andirede Gadjel Ka ceernajo o sifima seeɗa e makko kanko fonno arde tawtorede min wiyani gantuji ɗi keewi ha ɓurti o neni ɗo hen sehil makko guiɗo makko ene wiye Djiby Ba ko Wourossogui kam woni président Belel Jeeri Djiby ko miñiraɗo nane haalama hakkude makko e Gadjel no fotiri cehilagal musiɗal e jiɗodiral fof no rendi hen e hoolodirde aussi kankone o teddiniri min yomin gar min ɗoftamo ɗo henno hannde ko miñiraɗo oɗo henne ko Yaya Dia ko miñiraɗo emin gardi aussi e Samba Ba ko gondiɗo makko père ɗiɗo fof ɗo henno noon e inde Gadjel Ka addare makko e ɗum ɗo ene mawni kadi omo waɗa félicité initiative baɗo ni hen almudagal daranade ɗum ɓooyi haalede modernisation nde daara ɓooyi haalede woytede affaire almude kono ngoɗo miiji so addama ha yettima ɗo henna wadde wonde hande duuɓi tati moni foti foti nangude hen ene foti darade hen ene ngala ko ɓuuri almude nane e jonde nde min yetti nde haalama hen kala ko wawi fewde aduna enen julɓe ko almuɓe daroto hen gila e inde ha e mariage uji ha e kala ko wawi hewde woto Allah yawnu hay mayre so wayi ko kamɓe mbawi darade kamɓe moƴƴinti kamɓe molata foof donc ene en potani yejjidde ɗum kadi eɗen gandi darde mabɓe no école aji ɗi waɗani e foti wadde ha alɓuɗo ɓuuro ɗon ha ɓuuro ɗon donc ɗum ɗo henna mbiɗen ko yo Allah mawni ɗum yo Allah darna ɗum yo Allah junnu ɗum ha kala to almudo woni wawa yiide hoore mum yamare waɗande almudo nde guila ɗo e nder leydi hay caggal leydi hay ara ɓe jii almudo cifri ni ɗum fof natta ɗum noon addata ɗum ko enen mbawi darade hen Gadjel e raɓɓikinade wonande ɓe gandamo véritablement ko neɗɗo dariɗo to banggue mako jamaji e jumaji wadde force uji wadde miski kanko woni père fondateur suudu men SAS o waɗi hen golle baɗɗe fayida balle makko e miskinede hay goto wawi ɗum ni foti seeɗa ko min gandi hen tan par ce que wona kaalowo kankone oɗo ñalawma o holli hen weltade makko no feewi o ƴetti 1 million de francs CFA million o waɗi juuɗe Djiby Ba kono mawɗum kañum teddinirimi yomi ƴettin kaylis oɗo ene nder jonde he omo heewi wadde ko wayni omo waɗa ko ɓuri ɗum aussi kala ko holla kam ko fewti e pulago ko fewti e diine ko fewti e haɓenade miskinagal hakkilino min gande ma waɗa hen doole makko donc eɗen mbawi wiide yo Allah jurnamo ɗum ɗon yo Allah moƴƴinamo ɗum ɗon yo Allah minnamo baraji poɗaɗe hen ɗi minenne kadi min jafno no feewi so arino ko kanko handuno jonade oɗo place mais no wiyanani aussi neɗɗo kadi so a woni nelaɗo mum hay sa timmani ɗo foti joɗaɗo ɗon tan jooɗoɗa donc min jafno noon dendagal halifaɓe foof ɗo min jooɗori hen ni kono fof ko teddugal wurtitaki teddugal dasitaki rondes mawɗo goto kadi e halifa men meeɗi wiide mi sa yiɗi dental noon fotiri foof sa teddugal hay so sisi kañe jooɗo ko ɗum ɗon Allah jarama on jarama merci aussi la marraine min beltini no feewi no mbini won ɗum ɗo hewani yeete Hadja Binte de ko waɗi ɗo hen ko hunde wonde fayida no feewi hono moon kadi e hono moon so darima e koye nen tan ɓeyoto yanude yeeso hono ɗum ɗo kadi ene waɗa kono amen mbawa ñambude moƴƴere ñambete neɗɗo moƴƴi hono ɗum ɗo waɗiraka pour yo yimɓe jii ha ñambe tan donc ande min mbima véritablement merci beaucoup min beltimen no feewi hono moon hono Gadjel en so keewi leydi en so keewi leydi ɗum ɗo ɓamtoto merci aussi Sar Abdoulaye Sarr
o ko gajjel woni feere ha nganndumomi nganndirmomi kadi koye émission mo ngannduɗa hoore ma ne waɗe Walf TV wino ko pulaar haalatake so ɗum directeur maɓɓe haali arɗum fof nani gajjel wima ittu ɗum ko ittir ɗum ko Sar Ablaye Sarr watti wadde toon émission ngaji yimɓe heewɓe mbaɗi ɗum suivi c'est extrêmement important neɗɗo haɓanto lewol mum neɗɗo haɓanto ƴiiƴam mum neɗɗo haɓanto kala kene ɓamta leñol mum kala kene ɓamta diwan mum ɗum mi sikko onon jannguɓe onon seere nde ɗum koye jawal Allah jeeya donc kamɓe tawi on fayide ɓe darima heen ɓe kolli pulaagu ɓe kolli culture men aada men e cosaan men e gonka men donc somin ngari haa ɗo min jiimuɓen kadi kankol min mbaɗ o jaarama no feewi heddiɓe onon seere nde mbaɗon heen duuji no feewi kamɓe almuɓe so Allah jaɓi kamɓene soɓe pilmuɗo poli tolnaɗo ɗo ɓe jii moƴƴere mbannade kamɓene ma mbaɗen e duuji haɗum ɓe yaru yeeso donc min mbawi wi taw min beltima emin mbi nani min weltima ɗo wawi haadde so gajjel ni wonoɗo ma haal ko ɗum min kaali o kono min mbawata haadde tan kono hakkillaji amen e gandal men ɓe tolni ɗo mamin mbaɗmo rendre compte aussi teddungal min teddina ɗo henna moƴƴere moƴƴuɗon e amen e yiyande moƴƴere nde jiino aussi e golle ɗo gollata merci beaucoup on jarama Allah jarama on jarama waɗi e dental ngal fodde wonde 1 million de francs CFA ɗum henne heeɓi wona kanko e aadaji makko ni kanko mo andi hay so boni temdene ko gajjel so ittude hokka neɗɗo hay goto yiita bon kono noon haade ko dental compagnie aussi ɗum ko wiyata traçabilité transparence e moƴƴi hen donc kam woni emin gandimo darde makko e fayidagal makko e fof makko eɓe wondire ɗum ko tribunal gajjel fettima ɗumɗo fedde nde haaji to ɗo foti yettade Allah jarama jarama mo capanɗe ujunere woni 200.000 francs CFA ɗum noon en kalima kadi e nder haalande meɗen wonde fedde no sukaɓe Afrique arde sa e gaddo gon ceerno Habour Diallo e ndendi ɗum 168.000 francs CFA nani ɗum noon ko ballal mabɓe faade gandanɗa hoore maɗa e fedde yummumal mum الرحمن الرحيم أجاب تدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين الله. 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 جتي الله نفي. ويجتي الله نفي. سبدون دو. ويسبدون دو. فوني عندك الله. ماذا فوق عندك الله. جد قول. oɗon gandi sababu aduna o jiggol hakkude Allah e nelaɗo mum ɗum ɗo fof sa yi wayini mi tawama ɗo hande ko jiɗgol hakkudami amnata gise hay goto hollodirade min ko Allah tan hollodiri min nde jiimomi tawi momo yaɓɓi ngal ɗo jabbal hawrani min no feewi jaggodiri min jotti golle ɗe Allah waɗi ha yettiɗo ko hunde mawde hunde fof dañama hen Allah dañama hen gandodiral dañama hen jaabuɗon no heddiɓe salmiyano noon foof ko weltare tan jarama fa jahil mi salminima mi juurimama kadi mi weltanimama kala no gumnunomi faɗeɓe faɗo maɗa nde gulliri Hawwa Sall ummoto ko ha waali jantan ɓurde birig mum woɓɓe sukaɓe muɗum yaada e meɗen e fedde yummunal muɗum anna coy kadi wasiko noon taarifaɓe annabaɓe hamin jiɗi hamin keɗo ko ɗum jibini ha yettiɗo en
sar wi min mbaɗene almuɓe sabu Allah no haadirɗo joni kala kadi kemboɓe surnal makko o wi ko jokkodire jurmodire mbaɗene almuɓe sabu Allah ɗum koye konngudi makko jeeya nde wonno kanko o yehodira ko jokkodira sino wonno wano so ummima ndulomaji o hoji jeetati ndewata e makko so ummima ndulomaji gila ndulomaji ha weni bosiyaɗe kala wuro ngo arno oto rewe makko ɗon e Sarablay Sar ka biflete nangudema wona nangude laasi goto so tawi neɗɗo dawi e weedu a tawi liɗɗi ene mbaɗa muto suppiro a dirini mboodu a nangi ga ene goɗɗo e sidere a yii mboodu ngo woppi sidere nda nangu e laasi yaar wadda daña lidda hoota kono an so neɗɗo nangima nangi ko dane mawɗo so neɗɗo nangima nangi ko suppere mawde so neɗɗo nangima nangi ko mbaarude timmude so neɗɗo nangima nangi ko neɗɗo nangi ko ɓii yimɓe nangi ko ɓii lesli nangi ko kalɗo duwaw nangi ko ganduɗo yummude bammo ka jontaɗo yontede wona wutti yontede wona mbaaji yontede wona andede yontede ko hakkille ganda no jarata e bande en ganda no gondirɗa e bande en afo jaam afo jonde e yiyande belɗo e darande afo hokka hoola hawre ne wawi jogade ne wawi wedde ɗum oɗo noon ko ñeeño rasulul bil haddi sallallahu alayhi wa sallam oɗo noon ko ñeeño ndimagu fof no fotiri noon kala dimmo jaɓɗo mboɗo jaɓi waddede muɗum masala ha kada kadi kala dimmo caɗiɗo kadi mboɗo jaɓi waddede muɗum masala ha ko jibinami koɓe meeɗani yennude neɗɗo reenu boysaɓe ɗo kalanmi galleji ɗiɗen ɗo koye dande koye micro ɗo kalanmi hay neɗɗo goto meeɗa dewde galle mum garmi ñagani tanka noddanimi sa wi kam noon ar yanngam mi aro mi dawa mi takko e sarma sa leeli yuude min mi yuuɗ sa wi ar takko e saram mi jooɗo e sarma mi walluma no gueɗe ma moƴƴiri sa wi kam ar defanam bottari mi wiya mi handani hen gari min mi defani bottari mi defantama bottari ma koye ɗo kalani mi meeɗani irtande neɗɗo maaro so wona mamma ñam goto on nena saare gonga sahaji e politique so dañi yimɓe waya goto mi yiɗa defane maaro soɗa am nargis ko ɗon meno kono ko laabi ɗiɗi wonno guillen haade wona ɗo mi wattani ala fof min mi taggande ɗo maaro e weyi boysaɗo ala dimo min mi ardu ɗon mbimi arimi wedde hokkam nde wonno aɗa ɗum ko waɗi ɗum ko Hadja Binta de mi dawata mi ñaago e ma neldani ceeha wutte ɓornda ɓoyna kam hono makko ɗo ngomi jeetinere koye maɗa ngomi witte wenkere koye maɗa Hadja Binta de ko an itinimi ñaagude somi sammodire dimo so morle ujunnaji ɗiɗo rokki kam mbiyami kongo bone yam nde wonnoon gowɗa rokkudemi ujunnaji nogas walla ujunnaji sappo ko an wonimi kalis noon seydi de ɗo jiimi ɗo debbo hokkata ha nannuma suudu muɗum wima so wona woni sajam ɗi kala ko woni ɗo mi rokkimi Hadja Binta de ya juddi hen balɗe Hadja Binta de ko hedde jawdi ko yo gasi jaam ko mbaɗɗa ɗo ko yo Allah waɗan min hen barke ko heddi noon ko kadi yo Allah waɗ hen barke so ɗum ɓenni eɗen paye gajel alaji gajel ka on gorko pullo mi andamo mi yiyanimo mboɗo fonno haalde gila yimɓe ɓen ɗo tawɓe kotani ɓe nawta haalga kono o nanoyam gadi koye konguɗi ñeeñɓe ko fetet so fiɗi nanet so woowi nanet alaji gajel ka a yani jomuma ha timmi aɗa wawno wiide a andami aɗa wawno wiide wen boysaɓe no woɗɗi aɗa wawno wiide Sarablay Sar koye julade dow hoore ma aɗa wawno wiide ko wi no waɗa ko no wawi wonde gonga no wawi wonde fenani nde wonnoon ka pullo a wona pulanka maccanka pullo boni maccude heɓani a wona pula sambe e larde baare a wona pulal lewɓe beyi a nantade e jawdi ma ha yumma e bamma e ƴattede puɗɗa rokkude ñeeño a rokki gila ɗum ɗo arani a yi yimɓe ɓe kadi gila ɗum ɗo arani wadde koye yimin ko machallah min duwima ko rokki min ɗo ko min beltima kadi min duwima ko refti hen ko noon délégation no asonnade ha sisma e bandiraɓe worɓe timmuɓe juɗari Aboubacry ko jontaɗo kiɗɗo rawayene jaami noson nde suba fof noddan kam téléphone
o wawa hay haalde mo wonde e mabbo moni yiɗi arde mi sellani ɗon kam garo mbimi yasuma mbimi ay so tawi tan ko yidde woni hakkude ma e Sara Ablaye Sarr ko nden yidde rufeyam min jinndir taw eɗen jala noon mbinumami e téléphone eyen jindiri eɗen jala kala ko neɗɗo duwi ko ɗum Allah rokkat ɗum ko ɗum waɗi neɗɗo so tawi ka cukalel fijiri Allah rokkam dañi million ngaji mi renda e bande men kono woni fijiri Allah rokkam budiri Allah rokkatma hen ko budiri ko hen maydata oɗo noon ko dendam kadi ko ɓinguelam ko tanam ko taniraguelam par ce que min jibini bam makko wona kam min jibini ko cala salo kadi ko dendiraɗo moƴƴo kadi ko kollu noon nane ɓe ko ni tan ɓe poti kamɓe kaɓɓata kamɓe kaɓɓita kamɓe ndemi kamɓe mbaɗi hunde fof mo sellani hen leɗaji tampude hen mi andata min e hunde hen mi waɗan fof ko kamɓe mbaɗata ceerno jibi konde nemi yo mbaɗeni tan mbaɗeni ko ñameteɗo eko yarateɗo eɓe waɗala fof ko kamɓe تعالى وعدكم ورحمتك أوسع منا ومنهم فاغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. abu kungel ko noon kadi o wiye Fittir Sarr mata ko nen ɗum ɗo ɓuri lollude omo anda e leydi Sénégal e Mauritanie ene jeyno e rewɓe makko goto goto ne wiye Samba Yaw Gaye ganduɗa e goɗɗo ne wiye Ceerno As ɓeeɗo on jeeya ko seeɗa bas omo lollirno noon kanko oɗo jinnaɗo gandal ko biyetegal ganduɗa Tibia so tawi noon ko jinnaɗo makko debbo tedduɗo on wiyete ko Coumba Abdoul Ba omo andira kadi Khadijatu hono on fukkorɓe hoore muɗum ko ɗo wiyete Wudduru o jeyano koye fulɓe jimmiyaɓe wa tawi noon ko sarɓe Wudduru ɓen jeeya koye e hinde toroɓe ganduɗa hoore ma ɓe mumi ko ɗo wiyete Caraɗo ɓe jeeya koye adiɓe arde e ndulumaji ko kamɓe piirata ɗon le fo laamu ko hono noonne kadi kamɓe ngari ɗon huɓɓude duɗa koye adiɓe huɓɓude duɗal ɗon ɓe jeeya so tawi koɓe Wudduru ɗo noon tani ko biyeteɗo Horsi Fati walla Horsi Malal walla Jeyna Malal amma Malal o e hoore mum noon ko kañum sosi Wudduru wonne kadi jeeya ko e jimmiyaade ɓe konni ɗon jayɓe Wudduru ɓe ganduɗa ɓe dokki ɗumen kolade ko kamɓe kadi pilata ɗumen le fo laamu Abdoulaye Sarr oɗo o jibina kay Wudduru hitande 1975 woni 1975 o woni ɗo noon ha duuɓi joyyi wadde duuɓi nayyi walla duuɓi joyyi o ummi ɗon o fayi o wiite Ndulumaji ko toon o jangi ganduɗa hoore ma Qur'an o jangi ɗum koye jungo ceerno Ousmane Ba on jeeya ko gollere o ummi e jungo on o faye jungo ceerno Alpha Djibrilu Kane oɗon ceerno Alpha Djibril noon o heeɓi seeɗentagal makko ko e jungo ceerno Amadou Nene to ka heedi nde o ummi ɗo noon fayro ceerno Moussa Gasamme on jeeya koye sosɓe école aji Falaha ɗon ganduɗa hoore maɗa e Ndulumaji e jungo ceerno Baba Touré walla jungo ceerno Mamoudou Dioum caggal ɗum o ummi ɗon o fayi ko wiyete Cankon on sanga omo yaara e duuɓi makko jeetati o woni e jungo ceerno Idrissa Annaka o woni ɗon to Cankon ganduɗa hoore ma kene wona duuɓi jeeɗiɗi on sanga o ummi ɗon o fayi ko wiyete Horkadiere Ndendori Waali Jantan faade Cankon ganduɗa hoore maɗa Nabbaji ha Tilon o ummi ɗon o fayi Wourossogui e jungo ceerno Ahmadou Ati o noon ganduɗa hoore makko to Bakel kono ko e yeɓiro ceerno Idrissa Ka o wondi o ganduɗa hoore maɗa duuɓi tati hakkude Bakel e Cankon événement ganduɗa hoore maɗa Mauritanie Sénégal tawi makko to Bakel kanko Sara Abdoulaye Sarr ɗon o woni ha hitande 1991 o woni o rutti to Ndulumaji on wondi noon e musidɗo makko ene wiya ganduɗa hoore maɗa Tidiani Sarr o sanga ɓe pokkiti ɓe payi to wiyete Sade e jungo ceerno Aliou Sow on noon ko sehel ganduɗa hoore maɗa jinnaɗo makko ɓe gummi Sadel ɓe payi wuuro ne wiye Agnam ko ɗon o ummi o fayi to wiyete Ndulumaji ganduɗa hoore maɗa lawol gongol e jungo ceerno ganduɗa hoore maɗa Mahamoudou Thiour on noon ko denɗiko oɗo ɓokki sabbude jeeya o ummi ɗon o fayi Tiggere Siré o fayi caggal noon wonande mo anda ɓuuri ɓattade ko cukalel Nabbaji o ummi ɗon o fayi Ndulumaji ganduɗa hoore ma e jungo ceerno makko ganduɗa hoore ma ceerno Alpha Djibrilu Kane woni o tiri ɗon e on sanga noon o andodiri ɗon e musidɗo ko biyeteɗa Husseini Kane e jungo ceerno Alpha Djibril oɗon noon on sanga ko maçon dawat ñalawma maçon nagal hijiɗe ganduɗa hirdo e darsu mum ha ene wawi to fiilaɓe hen Alpha ɓe gondi ɗon fodde ganduɗa hoore ma hitande
o sanga noon o ɗaɓɓe junngo ceerno Jibril ganduɗa ɗe yamirtamo o fayi to kay hayri on sanga o felliti umar ɗo ganduɗa hoore maɗa fewde kay hayri kono noon o faya ɗum kuural fa maɗa feli maɗa fayi ka hayri kono noon wonko haɗi mo yaari o wayli sowru mbaggu o fayi ɗo ɗum ɗum alpha ɗum noon hawno ka hitade ujunere temedde jeeɗa e capanɗe jeeɗa e tati woni 1993 ceerno yawimo on sanga yo fato ganduɗa hoore ma to wiyete on sanga ko zamanu cuuɗa yen saɗa zamanu samɗo yagal e on sanga o felliti noon bonal makko ɗo ɗumgo wural fa ɗo ne waɗi caɗele o yiɗi ɓennude so wiyete ganduɗa hoore maɗa ɓoki jawe sae wuro gogoɓe yen o yettima pour yidde waynade ceerno Mamadou Lamine haalanimo noon jinnaɓe makko kayiraɓe makko babiraɓe makko e mamiraɓe ko mbayi tinnade wimo an holko tagui mi heewani yiidemo ɗo e galle he on sanga noon o wasi waynorade o wayde sawru mbaggu on sanga o ɓoori wutto makko samɗo yagal o felliti wonde ganduɗa hoore ma bollowo ko wayno ƴogde ndiyam e golle galle ha ceerno teskimo e ceerno Mamadou Lamine teskimo watta haqqille mum e makko on sanga noon on ene jogui guesa gota to wiyete fala koggel on ardinimo guesa ba kono noon wimo ko yo addu toɗum oto gollu e on sanga noon o andirano tan ko Abdoullahi Sarr ganduɗa Dembe nden on wi woto gollu o felliti janggoyde no o Chinese gollirte ha o wawi o ardi golle ɗe e nden hitande noon ene wayno ceerno heeɓi e maaro ko weeɓani hebde e on sanga kanko Sarr Abdoulaye Sarr no hawno yeehi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi on sanga o tafsiri Qur'an e junngo ceerno Mamadou Lamine on sanga o waynodiri e ceerno Mamadou Lamine duwonimo kono ko e yoɓiro e bamma ko wonno ɗum kadi wonno kadi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeenayyi woni gasirɗe nde ɗum hitande on sanga kanko Sarr Abdoulaye Sarr o ɗannodima e jinnaɗo makko e hakkude Sénégal e Mauritanie kono noon koye lawol dande maɗo ɓe gummi wuuro ene wiye ɓokki ɓe payi to walla ha to joni e nder ndeɗo hitande o wonno ganduɗa hoore ma ko alpha walla tafsir o wonti ganduɗa hoore ma ɗo gaynako nammiri no ɓe mbino nabiullahi nuhri asbahata najaran baɗama kudde nabi kankone on sanga o wonti gaynako nammiri galle mabɓe to gasirde hitande ganduɗa avril to gasirde lewru avril woni 2000 on kanko Abdoulaye Sarr o ɗannima o yito Burkina Faso e on sanga noon ɗemgal français gal satte makko seeɗa o ɓenni ɗon ɗo noon o wonduno koye bappaji makko goto en wiye ceerno Idrissa o wonde moon zaman wonde fodde wondi ko lebbi sappo caggal ɗum o fayi Niger o fayi Nigéria o fayi Cameroun ɗo noon o tawi ɗon jaatigo makko ene wiye Mamadou Bayne Jeeya Asde Balla ko oɗon ni jangguinimo hunde e jaman o ummiti ɗon o fayi Gabon on sanga ko toon o fuɗɗi janggude ɗemgal français seeɗa e junngo debbo goto France naajo ene wiye Irène Fofana on sanga o waɗi jawra noon o yeehi to wiyete ganduɗa Port Gentil o yeehi to wiyete ganduɗa honen Mbayen Bitten Mijik Bouya Makako Libreville ɗum ɗo fof noon wona yiiɗade jawɗe ko yiiɗi littude gandal caggal ɗum o yennima kadi e leyɗel Afrique yoyi o wayno ganduɗa Côte d'Ivoire Bénin Togo Éthiopie o yeehi Maroc koto Maroc ɗo ganduɗa hoore ma o wotti journaliste caggal noon o yeehi hono France 2008 on sanga omo tawi toon jaatigui makko goto wiye Abdoul Ba e jeeya jiiɓe on ne jogui ɓiɗɗo debbo wiye Asata Ba on ko gandal internet o fuɗɗi yurnade ɗon gandal mum o faati Maroc ɗon noon o natani wujjude darsuji seeɗa woni faati français o ummiti ɗon o fayi Gabon o fayi Indonésia o fayi Dubai o fayi Qatar ɗum hawruna kan hitande ujunaji ɗiɗi e sappo ujunaji ɗiɗi e sappo e goho on sanga o fuɗɗi noon wadde kabaruji e Facebook ɗum ɗon caggal takkosan fof o waɗa tawi o jogui fedde fulɓe o wayi o waɗi hen kadi ko wayno wawi ɓoroyde immo en nogas e jeenayyi avril hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi o sosi jayde weltade ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma o fecciri ni golle ɗe noon ñande altine ko gandal ñande talata ko carika ñande alarba ko dewle ñande alkamisa ko cellal ɓalli ñande aljuma wasi e rendo ganduɗa ñande alen noon tufde gandal ñande aset ko haali Abouba addata kaccitari watti hankanin subaka foof waɗe buuɗal yurmede kikiɗo o waɗe kabaruji adi haalde e radio télévision Walfadjri ko oɗo Sarr Abdoulaye Sarr haali ko Pulaar kono noon solno émission mo ko gorko goto biyeteɗo Gadjel Ka o adi invité émission hen ko gorko goto ene wiye Ba El Hadj Baba Maalo gorko mo duwoyro ɓuuro jaw e min ndeɗo yewtere mi heeɗimani oɗo woni Sarr Abdoulaye Sarr Sarr Abdoulaye Sarr hoto o jeeya Sarr Abdoulaye Sarr so mbi Sarr Abdoulaye Sarr ko ndulumajo o jeeya kono ɗum ne siftene hanki Fatimata Hawwama Dembe e nayyi kono ndulumaji gadiɗo o noon ko ndulumaji ko tulli guidari fonde yiya mboy ko ɗo ɓe gummi ɓe ɓay tulde ɓoggal ɓe gummi ɗon ɓe payi ndulumaji manggo
bange funnange ma ko jaɓɓe sappoji jammel kusuma jaɓɓe ndulum jammi bamburu fooli momi ki ɓayre ma ndulumaje worko ko hayre ndulum taatiɗe kaaƴe jokkodirɗe pellima haa to hirnange ko cangel ceeɗel ndulumaje to bange funnange ɗo noon ko beerel maari samba arus wendu barka haa to mborolaje wendu murtoki jaha to wendu jullare adduma e wendu koyɗi nawiraji to ndulumaji noon ko ndulumaji dembe wuro ceerno dembe e nayyi wuro samba ba mum bari ndulumaji dembe e nayyi e duppitoɗi mberno e ceene ñattoyoji udumaje beeli diidere ndulumaji dembe e jeejengo mango malango hoɗirongo peeje e karallagal ndulumaji hankima galle dembe laamotoɓe jawanɓe e sarde rewo coñannaɓe e sakkeɓe jaɓal mamadou fanta lollugal jaɓal dem bofel jaɓɓe hasan jammiyel guna jaha ha ɗowi he jammi lengde jammi gawɗel tekke to boɓel bottaje fonde gurel sarde jammel ceetel fonde waali soma to kaso ko naɗa hoorema ko pogel mettelli pogel cewngu lewel mama haruna dinguirel sarde dinguirel jammi mbayla dinguirel sakeɓe janga ɓuɗɗe jengi ɓuura to bande boyni ma ko wayno kañura wayno egel culture boygel baaba demba bakary e jambere ko doggodirɗi kono noon dow wurago fori nawirayi dumbuya ene eero so baale manki hirnange ko seeno remirgo hanki mawɓe ma ala inde kan ganduɗa e boubakara e bullari ala inde kan e bullari hammadi hoore feto lewel ala inde ha e ñaaruwal e téléwaje demirɗe hanki ma ɓokki hammadi ɓokki ganduɗa hoorema hammadi ɓokki conga ɓokki demɓe ɓokki cilugel kamarowel babaɓe duballel salsalɓe siwre demɓe nawirayi tongen ɗo hanen ɗo Seydi Sara Jarama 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 Abdoulaye Sara Jarama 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 Seydi Sara Jarama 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 Abdoulaye Sara Jarama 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 Seydi Sara Jarama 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 Abdoulaye Sara Jarama الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين إن جتي الله ميتي الله مجولي النبي صلى الله عليه وسلم ميتني أن الله مجولني أن كلا يا النبي صلى الله عليه وسلم حيث هذه دو تمي جارام الحمد لله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dental julɓe rewoɓe allah jokkoɓe enɗam mi salmini on mi juurima on mi duwanima on mi ñaaguima on du'a mi wi on kadi mbar on kiire jaam ko adi foof min ñaaguima yaafuya sabu hiiri no feewi kono kadi koye programme uji he jeeya ko adi foof en jetti jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya kala ko mbawɗen dañde jetten jinnaɓe ɓe sen dañi gande sen dañi jawɗele sen dañi jondam kala ko mbawɗen dañde so tawi en ɗoftaki jinnaɓe ɓe en duwanakiɓe ko zéro minen min jillima e ladde he no feewi
min tawi toon heewɓe ngaluuji ɓe mbawa windude inɗe mumen holko rokkiɓe ko jinnaɓe mabɓe ko diplôme ɓurɗo forde diplomate uji hol yeru mum ɓe kaali ɗo hen docteur Abdourahmani Ka windata kono joddoto koye ruwaji holto dañi ɗum sa haali koye jinnaɓe so tawi omo waɗana ziyara jinnaɓe makko balɗe 3 o changeta wutti ha wutti o wonta nebam wonta tuundi sa wi hollum o wiya jinnaɓam ɓe mbaɗanami mi wondaka ñantade mi wondaka lati ha ñalɗi ɓenna so ɓenni mboɗo andi latijam mboɗo andi comcam mboɗo andi taroɗam mboɗo andi ɗo kenmi ɗo ɗum noon tinnoɗen e jinnaɓe men so en jiiɗi laatade en jiiɗi wonde en tinnoto e mabɓe ko kamɓe goni foof en duwanima khalifa men diine aada kala sen mbi khalifaɓe aada noon woni joom wuroji ɗi woni perfeji ɗi woni gouverneur uji ɗi woni lamɓe ɓe woni jogiiɓe ndenka e kisal men ɓe duwante sabu ko kamɓe jogii kisal men khalifaɓe diine ko ɓe jogii mission mo ala jobdi maɓɓe koto Allah tan kala ligganiɗo Allah noon ko Allah yoɓaɗum e aduna yoɓaɗum e laakar ɗum noon ɓe yimoɓe ɗo e ɓe dursittoɓe ɗo e ɗe gueɗe baɗaɗe ɗo ɗum ɗo fof koye mission ngaji Allah yahete neɗɗo noon sen yahay mission Allah fotani ɗaminade hen hay mbuuɗu poɗɗa ɗaminade mbuuɗu tan koye on nelɗoma o so tawi a rati on kala ko mbawɗa dañde ma yaltuɗa saama ganda e hoore ma heewi ko way noon ɗum noon naggel wonande on gonɗo e mission Allah subhanahu wa taala ɓesnata jibina tan so tawi ko noon wiyete duñata jibina tan oɗon gandi kalami ko noon oɗon pina saaha hay ko coɗɗo warga e sugal on ngala nde wonata 1 minute ujunnaji jowo e moon nde wonata janggo taw gasi nde ɓaawo janggo arata kadi dañon ko ni gonɗo e mission Allah subhanahu wa taala wayi ɗum noon en duwonto khalifaɓe diine ɓe nde tawno ko kamɓe gardi en to banggue diine caggal ɗum ngal ɗo teddungal paayodingal en jettat Allah no feewi jetten oɗo baniraɗo debbo tedduɗo woni sokhna Aminata Guissé jiɗanɗo hoore mum holliri saabu neɗɗo so yiiɗi woto suut yidde nefnaki yidde luuɓani yidde siccani yidde ɓorwani yidde koko jangga wawi nande aljana tan ko yidde saabu annabi sallllahu alayhi wa sallam walla mbiyen Allah subhanahu wa taala e tago makko annabi sallllahu alayhi wa sallam ko yidde ɓolde wona haydara ɓe jiidani hay tus Allah jiidani hay goto ɗum noon ko yidde tan woni ɗon ɗum noon janggen ko woni yidde ko holɗum ko nafodirde nafam mi nafma ko alda e yeccitade nafam mi nafma ko alda e sikkitade nafam mi nafma ko alda e felore gasi koye sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam jeeya yiɗodirde kono kadi ganden yidde wona hunde fijirtede saabu hande eɗen jogui jeunesse ɓurɗo hulɓinade jeunesse aji holon jeunesse ɓurɗo hulɓinade so tawi a wi suka debbo jotem o miijoto ko sexe ɗo ko dangereux ɗo ko dangereux mawɗo il faut ganden en jangui yidde e dingiral en jangui yiɗodirde en jangui nafodirde ko alda e bonnude kono hande so suka debbo walla suka gorko wi suka debbo ɗo yinma tan haqqillaji mabɓe gartata koye terɗe c'est tout hande ɗum ko dangereux mawɗo il faut moni kala ummono oɗon mission ganden yimɓe ne mbawi yiɗodirde tawne ndentodiri yimɓe ne mbawi yiɗodirde tawne nafodiri yimɓe ne mbawi yiɗodirde taw kala ko fate goofi Allah ngala hakkude mabɓe hanki e jamanuji men ɓiɗɗo debbo ne yiɗa ɓiɗɗo gorko ha watta wupponoyde yummum gorko o defa waɗa foof ha suka debbo o rese tawre tawala ko woni ɗon on jiimi yi kono hande en ji jeunesse aji ɗi alay saago wona mission ngaji men woto jeunesse aji ɗi bonde so ɗi boni en bonat enen kala saabu leydi men ko leydi laamdi wona leydi tunwodi kono hande ko jiyeten e oɗo réseaux sociaux ko jiyeten no wayni sen ndenaki jogori ko bonnande en ko heewi
ɗum noon goto e men kala ko gaynako ko ɓesni ko kono kadi ɓiɓɓe ɓe yoɓe jaab aynede jinnaɓe aynoɓe hande mbiyete ko sattuɓe joñe mbiye kala so ɓooyi kulta soɓe kulti ɓe jatira caggal ɓesguji ɗi keddo mbaɗa kala ko beela so bone ari gummoɗa daroɗa rutto kara ƴeewoya ko cafrirɗa holko jari ɗum haydara donc sukaɓe jaaɓe hettade jaaɓe rewde jaaɓe ɗoftaɗe jinnaɓe moon kadi jinnaɗo oto hulɓiyum ɓiɗɗo oto hulɗum ko an jibin ɗum nafoore mum tan ko rewnu ɗum laawol sa rewnani ɗum laawol janggo ma laawol rewnu ɗum laawol sene wela sene metta ɗum woni hande caɗele men mawɗe ɗo nde toɓɓere mi haaɗa ɗon mi arta seeɗa tan e pare o e mare o sokhna Hadja Binta de o ko yiɗiri Allah ko yiɗimi faade hande woni duuɓi sappo o kala subaka mo duwaw alhaji sawi nurtali yo Allah suure yo Allah suuren ɗum woni duwaw makko ñande kala kono jeeyi sababu yidirde amen ŋaasa ŋaas ko sokhna Aminata Guissé o e nder galle makko o alhamdulillah ko yettude Allah gila noon o gandumomi gontumi drapeau sabu holɗum ko yidde so yiɗano o watta kam drapeau neɗɗo sa yiɗi ɗum woto suud yaltu uddiddemal udditan ɗum demal so dañi daña enen kala dañen ɗum woni nafoore men ɗum woni ɓe ko gollata ko ɓe woni ɓe iwɓe ha Mauritanie e banggueji kala oɗo sokhna Hadja Binta de ko joom histoire kono en natta e histoire makko saabu nden ko ɗo mbalaten ko heewi no jangge makko kanko e oɗo henno sokhna Hadja Aminata Guissé kañum e joom galle mum e ne wondi e sukaɓe mum kala so en garti to banggue paare o woni docteur Abdourahmani Ka ɓeɓe neeli min gandumi on gorko ko Libreville Gabo jeeyi sababu gandodiral amen meeɗi wadde yewtere nde mboɗo sikki haali ne siftora wonno koye journal no mbira takkusana yoni to wendu boseyaɓe horkoƴere ko waktu yoni ha to Samba Alus walla Belel Man no kewmi wiide waɗi saaha goto noon waɗi to banggue Mali Nioro won yaltimi toon konguɗi kewɗi mbi ɓe joɓete naggam walla goɗɗum haala muska hen mbaɗmi audio mbimi ko heddi hen komi wontawi takkusana yoni hay nokku mi tinani mboɗo jooɗi ha ɓooyi appel privé noddimi o yi mbitemi ko Abdourahmani Ka a haali ɗo konngol gotol ngol muusi kam mboɗo heɗoma jamma e ñalawma firtu wattu wi takkusana yoni ha weela so yimɓe mbima ko mbila foyo mbi mi andama saaha fo watti noddudemi ha waɗi sagoto noddimi appel vidéo omo jodde Macky Sall mbimi ijam nde ko o hen no kaldami ñande foof mi anda o waɗi ni téléphone o hollimi on min calmodiri jaam hiiri ki hira jaam mbaɗɗa a seldi to gonɗa mboɗomi Gabo min mi haaldi ɗum e Macky taw ko kanko kono mi yiyaani Macky ayi ko yidde kono taw min jiidirani mi anda hay ko woni caggal mum noon ndeke joom suudu makko nana e nder dental amen ko on rokkimo numéro am debbo o noon haalnimi haala ka waari Libreville o noddimi wonno ko 2017 o noddimi subaka o yimɓoɗomi e hôtel intercontinental hande wiyete ko Radisson Blu nde garmi ɗon jettimi namdimi réception foof inde Abdourahmani Ka ala mi anda gadje caggal mum jiimi o yalti on wonde araɓeɓe ɗiɗo ɓe mbi ɓe jiiɗi yiide ko premier ministre leydi ndi aɓe jiiɗi uddiɗo jeere mawde koɓe tato caggal no ɓe noddi on ɓe pamodirani on o wi kam Sarr est ce que aɗa luɓandi min avion min avion o ya min jiiɗi ko luuɗi avion mbino poɗɗo o wi ko min tato mbi to paaɗon o wi ko Libreville N'Djamena Niamey Douala jaltinmi internet Africa Jet noddumi ɓe mbi ɓe luwirta ko 150 millions arabe goɗɗo wi no moƴƴi mbi min no ndekka kawrumi koye ngaari mawde kono noon nde tawno neɗɗo so tawi ko yidde Allah woto ɗamino woto ñaago mi meeɗa ñaagademo caméra ji nan kuccita mi meeɗa ɗaminade makko kono mi yeehi wuuro makko o warni kam 50 jawdi mino o ko seeda ha mbattumi suuɗade subaka ko jawdi kikiɗe ko jawdi ha mbattumi dogde kono o ko wi ko wona e aadaji makko yaltinde haalis hono ni kono kadi ko neɗɗo beɓɗo yiide cattuɗo yiide wonno ala ta ɗum noon mi ulde ngal demal
caggal ɗum mi yettat oɗo délégation diwɗo to leydi Mauritanie ɓe ko feddam amin jogui hadaramin minen tan kala ko kewi amin jandira ko yimɓe moƴƴuɓe no fewi oɗo hamme Ibrahima Sall o ardi hande jeunesse tabital pulago kala o moni o hande so welama o wawi jaggude junggo ma o nawma hata président Azwani o moni jooɗi o moni koɗo ko kanko hande dirisi ɗo o fewni yimɓe fa fewi ni o wayi o moni o woni Makam Couture Mbaye ñotni ceerno Madani Tall ceerno Bachirou kala mo miijiɗa Baba Mal bawɗo wonde foof sa yino ɓorni wutte mbaɗo ni ko kanko ñooti hay o kono ngol kam wona wuttam ñootɗa ngol ko min ñooti kañum Hadji Abinta a faami eyi alhamdulillah o ko ɓi nenam funeram ay ko mbimi ko hunde kala artata ko yidde kala ko ala yidde moƴƴani ceerno min so neɗɗo yiiɗa kam mi wawa wurde mum kadi so neɗɗo hoolaki mi wawa wurde par ce que min wurdata mi hoolaki o ko yidde mawde woni hakkude min liggodiri en duuɓi sappo luural meeɗa wonde hakkude amen ko fotino ɓat o oɗo suka debbo joɗɗo o ko journaliste omoni Banoru Mamadou Sarr ko journaliste kadi ko debbo goto hande momin ceedi tawa e nder Mauritanie joguiɗo école privé ene jangguina sukaɓe rewɓe worɓe holneɗo boristoto to danggue laaɓal gueɗe foof omoni accaɗo haaju mum rewa e hadara men o hadara tokoso omoni mbasa woyde noon alhamdulillah ɗum ne kadi ko yettude Allah mi haaɗo ɗo tan to banggue Mauritanie o kono noon délégation ngaji ɗi kewi ɓuuɗon kaaƴenanɗo e henna ɓeɗo henna gawol naɓe nani alhamdulillah ko fedde yiɗɓe sa Abdoulaye Sarr Nouadhibou wudduru naɓe nanɗo e henna ko kosamam enɗamam ɓe parnotomi ko jimmiyaɓe yontaɓe labtuɓe ɓe jiiɗa bone kono sa addi ɓe dogata ni ɓe mayi aɓeni kawiraɓe nanɗo e henna yumiraɓe nanɗo ɓe namɓe leydi enɗamam famille am foof nani to banggue suddiɓe jinnaɓam e cuddiɗam sohna Khadijatou Sarr nani o woni jeewo lembelo ko Oumou Diallo wiyete nan Dakar kono noon suddiɓam koddata e wuuro woto ɗon cuusalam yettaki ɗon alhamdulillah eeɗa to banggue wasiyade en to banggue cellal ɓalli ɗum ko domaine amen min e haali Abouba somin gaare nokku min jewta hamin gayna min kaalani ko fate jabet gandon wonani e sagoji amen tinnoɗen banda men ndentoɗen jiwuji ɗi ko ɗomɗuɗa ko foof rento jiwuji ɗi ko ɗomɗuɗa ko pop rento wargay sukara jamma e ñalawma tinnoɗon baniraɓe rewɓe guste nebam ɗam guste lamɗam ɗam saabu gandon kala e mon jaaɗo hôpital wiyete ko yo accu nebam jamma accude nebam jamma accu guila ñalawma walla gusta guila ñalawma ɓuuri hade jamma arde cellal koko renete fulɓe mbi ko kañum woni afo ngalu ko cellal afo cellal ko laaɓal fawi koye tarodde suudu e neɗɗo o ɗo so tawi a laaɓi tan a sellat so tawi a laaɓani noon a sellata jangguine sukaɓe rewɓe laaɓal sukaɓe rewɓe jangguinte ko laaɓal to banggue toilette intime mumen ha timma saabu hande heewi minen yewtoɓe caɗele mawɗe min keeɓi min e haali worɓe hewɓe ne jokkodira e amen jiya debbo ne yooɗi ne fayidini ne waɗi fayida kono taw ne jogui infection guila e cukkako saabu ko taroɗe ko dendaɗe kala garɗo sokkote en ngala tarode rewɓe en ngala tarode rewɓe kono so tawi a ɗannima are aéroport jogui ko tarode rewɓe jogui tarode worɓe sa are restaurant ne jogui tarode worɓe ne jogui tarode rewɓe kono ɓayde enen galleji men ne jaaji en mbatta tarode worɓe e rewɓe alay saago ndentoɗen rentade ɓuuri safrade ɗo ko mission mawɗo ko Allah nelata yimɓe faade ɗum ɗo hen bandamen enen foof hande ken ñawɓe mo jiiɗa kala hande ne woya ɗum noon moni kala yo micco holko foti wadde ha rokka ɗum cellal neɗɗo kala ko docteur hoore mum sa andi rafima ono waɗanma tan ma andu ne dentoriɗa sa andi min somi finiri ni hooram de koko jogori musde a ƴewno pinirɗa ni ndentoɗa ken rokkatma hande hoore musande min somi finiri dani ɓerdam nde ne wayni somi dugdama nde musat nde yuwat mi daña probléme ɓernde mi kirisa rento ɗum an kay signe hollima guila subaka kala ko holluma Allah jam fota ko hay goto Allah hollete hunde ayi annabagal gasi ha laaɓi kono ha hande Allah ne haalda e men e nder heɗɗoji ɓalli men so tawi en jaaɓi heɗade kala ñalawma garɗo auto ma o walla téléphone ma o hollirtuma signe uji ni guite ma ñiiƴe ma e ɓandu ma kala ne hollirma noon signe uji hedoro mbatta hakkille ma e ɗin signe uji beele mbawa rentade
neɗɗo wotti wi tan min haydara heɓanimi mi ñamat sukara taw oɗo nanɗo hen kañum bano kono waɗani hande acci sukara dara non woni o woppi café o woppi sukara o woppi foof an aɗa jokki luuƴade o moni aɗa toñam o woppinama sukara a luuƴo an holto paaɗa koto makko ɗo paaɗa ɓayde a andi koto makko ɗo paaɗa rento gusta wona aduna ko café moni kala yo fondan hoorem sukara ɗo foɗi ɗo ndentoɗa rentade ɓuuri safrade rentade ɓuuri safrade banda men ndentoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en ɗum noon ceerno Djiby min ɗacci toon amin gandi han kadi gilnan ko yinnoɓe yaade min wino tan cabbo seeɗa ha meɗen seeɗa yewtere nde o yahoɓe joyi ami jogui hajuji goɗɗi payko ha ɗo Wourossogui en raytaɓe jikko ko bellata kon ɗum noon on jarama bammo jeeɗa Allah en jii ko almuɓe en jimiɗo henno ko enen pop en nayima en belti holko saabi beltiɗen hakkillaji men e ɓerɗe men kala dotti koye diine l'islam ɗum noon holko addi fedde yumma almuɓe sukaɓe almuɓe hande walla mbiyen sukaɓe hande en général ko yiɗɓe yontede cukalel tosel hande so tawi fini ɓuura yidde ko lootade ɓuura yidde ko labtude ɓuura yidde ko yiyede ɓuura yidde ko uurde so tawi ɓe sukaɓe ne ñante ha jooɗa ene pewne ha feewa ene kalne ko weeli ene nawe école aji ne garte musidɗo haalino sahane bande hen mburuji seeɗa e goɗɗum seeɗa e haala belka so ɓooyi suka almudo ene wawi wattude dogde natta yidde jangde abbo e ɗum to henna ɗum ɗo henna ene jeeya ko ustata doole almudago noon so ustima e rendo men ganden en majjirte ko ɓuuri hewde doole e rendo meɗen ɗum jeeyi sababu noon mbiɗen ngare nottoɗen fedde yumma almuɓe e gartogol sohna Aminata Guissé ɗo e wendi Bosiyaɓe kono alhamdulillah ko woni hen ko ene tawe e leyɗele kewɗe holko woni anni o ko wattude sodde comci sukaɓe almuɓe yooɓe tinno ɓe mbatta ɓornade soɓe ɓornima hono ko ɓe ɓonto kono ɓe nattat yebde ɓeya soɓe natti yebde ɓeya so ɓooyi ɓe mbatta yebde ɓe so ɓooyi ɓe mbatta yidde hay alqur'ana o so ɓen battide alqur'ana o tan hankkadi waɗat blend wattata hankadi ni ko jokkodiral hakkude français o e qur'ana o gueɗɗe ɓuura yaadude ha ɓuura yoote ɗum ɗo henna ko gueɗal ɓurgal wawde wallude en ɗum tagui ha tenti enen almuɓe kadi hon ɗeɗo pelle nottoɗen saabu ko enen ballete saabu hande sa ƴeewi wonko yooɗani hande e nder kabaruji leydi Sénégal aɗiɗo neɗɗo wara neɗɗo wiyete tan ko biyeteɗo kaari wari kaari walla o wari kaari kono so tawi ko ceerno waɗi hunde almude mum wiyete ko jangguinowo qur'ana waɗi ɗum aybine ha ɓeydo ay buti ha ɓeydo ay buti ɗum waɗi ɗo réunion ji mum mawɗi mburɗo henna holɗum ko beele ɗeɗo gueɗe natta ha laaɓa ɗum noon enenne aha ngare batten eɗe dente haqqillaji kalɗo jooɗiɗen kaalen ɗum kono kadi oɗonne jangguinoɓe tinnoɗe sukaɓe so tawi on kuufiɓe oɗon jangguinaɓe kettoɗe kala hen ɓurɗo jogade dande dokki ɗum orientation yo won journaliste saabu journalisme namdi ko jogade dande e sellude ɗemgal saabu won mo ganduɗa ala haala tigui rigui walla ala cellugol ɗemgal taw ko joguiɗo humpito manggo kono tawa humpiti so haali a nanta en jogui wone neɗɗo daɗaɗo kono so haali konngol gotol tan a famat ɗum noon duɗe alqur'ana ɗe mbaɗen no Madina Gounass waɗata ni aɓeni délégation Madina Gounass nani hande média ene ɓuuri ɓamtade e nder wuuro Madina Gounass aɓeni aɓe gardi directeur mabɓe taw ko Daka FM woni Bayel Mbaye o woni Amadou Sambalo mo nana toon ñande kala ɓeɗo henna hande to duɗal duɗe qur'ana e duɗe pular taweteɗe nder Madina Gounass aɗen jangguina fannuji ɗi pop suko so yalti o wonata ko neɗɗo kumpitiɗo saabu eɗen gandi Allah subahanahu wa taala woni ko jaɓata e aduna tan ko humpede kanko wi omo humpiti kala hunde neɗɗo ne humpitade ɓuuri humpede sa woni kumpaɗo hunde so yimɓe jooɗima ne jewta yewtere nde ɓe jumpata nde an a ala e mayre pinal e gandal a deƴata walla so ɓoyi gona jeddowo walla so ɓe kaali hunde ay joni jogui woni yimɓe ne gooti ɓe ngala humpito mi rokka yeru tan so eɗen kalɗo hande ko wayno hande jour uji kesi garɗi ɗi
Lamine Yamal en a jarama ko wayno Mbappé en ko yeru tan joni an a wayri yebde ɓe jeeɓata ko guilay saaha Zidane en sa renaki so ɓene kala ɓe gonta haalde koye ɓeya donc famodirde mabɓe yewtere cikka ɓe jiiɗa heɗadema taw wona ɓe jiiɗa heɗadema wondi ko kalta ko hunde ɓennude ala nafoore hannde ɗum tagui neɗɗo ne foti humpitade woto wi min mi humpittako ko musique yahata humpita ko musique yahata sa humpitima ganda ko haalten ko janggo saɗa haala saɗa ñiŋa ko ganduɗa kono aɗa ñiŋa hunde a anda ka toñowo kala ñiŋa humpita aɗa ɗo hannde woni yimɓe ene ñiŋa ko wayno ɗarigaji tawa anda ko wayi wonde fof hunde pop a yiyata ha kumpirɗa ha keeɓa haqiqa majjum nde puɗɗoɗa min joni ko wayno Libreville Gabo fulɓe nan toon ha keewi kono ɓe ganda kam no feewi ɓuuri andude min ko yimɓe leydi ɓe seedam ko Pape Kane omon ɗo hen jooɗi moni min somi yeehi toon mbaɗanmi ko jewte hakkude e mabɓe ɓe ɓuuri fof yidde aduna haalede ko alqouranil karim omoni ɓe jiiɗi fof ɓurde yidde haalede aduna ko holɗum annabi sallllahu alayhi wa sallam wallahi wal azim min wi o woni Afrique central o mandi jikkuji mabɓe saabu saɗa yewtudema jomum heɗoto ko yidde famde e yidde andude wona yidde yeddude so tawi a haali ko naate haqqille mum ɓerde mum tan jaɓat kono enen jaraten ko yidde yeddude ɗum tagui jolɗe men ko ɓuuri en hewde ko jeddi penale a yiyat fenade rewɗo ha ɓooya deƴƴe wonta haalti ɗo joni so tawi en jooɗima en joddima ko wayno musidɗo Alou Seyni Kane en humpiti ko wayno Mahadi no feewi holko jeddodiren to banggue jamdi dokkenmo konngol o haalanen holko jamdi nafata ko sima nafata ko hayre nafata ko yahata ɓeto mum golle mum keɓen gandal kono ala joom fuɗɗo haalden kelɓin ɓe masaɓe ɗo jamde en ngala gandal yaratani gandal yaltata koye hettade yidde famde wona yomi hetto tan ko welimi ko welani komi acce so tawi ko ni mbaɗa gandal ma raɓiɗat joɗɗa ɗo cikka ka gando kono wallahi wal azim kala ñande jettoɗa leydi ndi ko caggal kedata haalama wonta heeɗa hay goro heeɗa par ce que a ala humpito woni kala saabu deftaral teddunde alqouranil karim holko almuɓe daɗodiri koye humpito ɓe daɗodiri saabu humpito holko ɓeydata humpito e gandal pinal alay sago pinana ko kumpirɗa ko hol miijo e hol ko jiyata e yeeso ma ken rokkuma wawde andude ɗum somi haali yimɓe ɓuuri wawde famde dañi hen gandal ko ni ɗum wayi ɗum noon ononne o ko mission moɗon tinnoɗo hen no moƴƴi gartaten koye jinnaɓe men tedduɓe mbiɗa ñaagui on kon tedduɓe kon horsuɓe ko onon goni kala amen kala komin dañi kala komin keeɓi kala komin dañi Aminata hande mboɗo hooli nena men nan ɗo jooɗi mboɗo welti kadi kono mboɗo ñaagui on tinnoɗe saabu Allah toppirɗe sukaɓe oɗo banira debbo mboɗo fonno rokkudemo konngol o woni koye santé o woni oɗo o jooɗi ɗo o jogui ko équipe aji mawɗi ɗi sa ari ha borde maire cornice Guédiawaye kamɓe jogui ɗon groupe aji mawɗi wonande joguiɓe AVC en joguiɓe tension ngaji joguiɓe diabète yimɓeje ɓutte en walla goɗɗum walla nokkude ko tidde en aɓe jogui systéme noɓe waɗirantuma to banggue cellal ha titta gonta neɗɗo mi meeɗi fottude dewal gotal ɓuttal pullo omoɗi omo andi reedu mawdu neɗɗo tan kawniɗo anani mi meeɗa hay lardemo waɗi lebbi tati o moni garmi place makko tawmi ɗon suka debbo wimi jaam an kam a rokkatami reso o wi ko o nefnoɗa ɗo ñandede wimi holno mbaɗo mi taktimo koye systéme gandal ngal ɓe jogui o moni o takti suka debbo ha taaƴi Allah rokkimo ɗum eyyi ɓeɗo foof ene ponno rokkede ko yimɓe anduɓe goni ɗo hen ɗum noon tinnoɗe bandamen tinnoɗen e sukaɓe suka wattake kala lati suka wattake kala kerem suka toppirte saaha kala larɗum suka yurnito saaha sukara mo ñamata o woto jab kala ko suka wima totta ɗum surtout to banggue ɗi téléphone ngaji ayi ɗo ɓe jaltini gandal ha fayi ɗo écran ñamata ko gandi suka so ñaami gandi suka so yiya suka mawni seeɗa kala ko fate pinal intelligence majjat ha laaɓa to woni cukalel ɗo ko neɗɗo ƴoƴƴo kono so mawni ɗum ñamat ɗum ha laaɓa eyyi min ala ko ɓurno kam jogade guite moƴƴe
ko ɓatti ko waɗɗi fof mboɗo yiyanno hannde somi waɗani ɗeɗo lone ɗe mi wawa janngude ko winda holko bonni guitam de écran téléphone nomin jaltinirta kabaruji nomin kipporto hen ni o kam natti yiide haydara o so itti o yahata eyi way firti ko ɗiɗo téléphone aji ɗi koɗi dangereux mawɗo ɗo tan e duuɓi 5 onon wonɓe ɗo ɓe onon fof ɓornoto lone kala mo ɓornaki lone nawta hoorem tarode min wi écran ji ɗi écran ko hunde ɓurde bonde écran ji banda men gusten écran ji ɗi ay tubak wonnoon e ƴoƴi ɓe mbaɗi ko rideau sa jippini rideau ngo puusa ha lumiére o majje ɗum ɓe mbaɗi woni hen noon mbiyaɗa a ɓayde min mo daara tiktok fami puusa ha leera aɗa bonna guite ma aɗa tokoño aɗa sikka wonko woni hen so ɓooyi rokkuma caɗe hande jeeya sukaɓe tokosɓe ne gumi jiyata hande hay goto wawa wurtude men salam waɗa essayé ƴeewa a hay baɗamo wawa ɗum noon banda men surtout cukalel so woyi woto totta ɗum téléphone goo téléphone o koye jeygue o barisi ɗiɗi ko woni nder to ko kuura sa tottimo so tawi junggo ngo leppi so memi ɗum ay nguleki téléphone o natata koye nder makko naggal ko peeɗe ɗiɗi jaaɗo an mawɗo e hono sa ɓoyi joga téléphone ma junggo ma jaaɗat gona ficcude saabu ko jeygue natata e nder ma no jeygue nattere nder ma ni yaha ha nagga ɓerde ma mbatta naɗade mbatta goɗɗum taw ko jeygue nawma way kono mas kuurani ko ɗum dangereux ɓurɗo mawnude e nder dangereux ji ɗum noon banda men ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr ko ɗum ɗo wonno komin jogani on assalamu aleykum wa rahmatullah mboɗo yetta jinnaɗam o minen puɗɗodi ceerno Habous Diallo ko international ko moni ko imam ratib kiifuɗo so wonano kala jiɓɓe leydi kala jiɓɓe teeya omo waɗa kuɗo ko kamɓe jeekiɗiɓe so defeɓe sukaɓe Afrique e nder jeetude min mbaɗano yimɓe ballamen waymaye sukaɓe anduɓe ha mbawa janngude mbawa heɓnede o wi holno mbatten kawɓe yaadiɓe e Facebook woni puɗɗoto hirmo Facebook omo Gullo Guissé koye mbabiji ɗiɗo o jabti rewde imam an heewɓe koɗon ɗuufi hikka kadi heewɓe koɗon ɗuufi woni fedde rewde sukaɓe Afrique ceerno Habous Diallo jarama yo Allah wonmo ƴeeɗe ɗum noon balla ɗon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh